المستقيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين bandiraɓe julɓe caggal yimɓude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen jiɗi huccande ko addi en ko renndi en ko ko jeyi sababu ndettugol men ɗon ɗo ko waɗde gurda caggal ɗum kaalen ko faade jiyaɗo Allah no gonduɗen guurden mum guurdam moƴƴam ardi ene gardugol moƴƴol ardi ene fewnude ene fewnande en ɓesgu mum haa rutti e joomum ɗum noon sen ngari en mbi eɗen mbii tedduɗen ɗum humde koko haani waɗde mbaɗen koko foti wonde mbaɗen yo Allah wallu en nono timminirɗen ɗum fewnen gollal ngal haa wayno no jiɗirɗen ni e moƴƴere tagal ɗum mbaɗen fatiha goto salatul fatih latif laabi jeenayi ayatal kursi gotol yo Allah newnu alhaaji o timminana ɗen dañen hen baraji goɗaɗi ɗi hen mbi jaahi rasul sallllahu alayhi wa sallam keɗodiren muñodiren haan ɗo kaanoyɗen e jamno fof walla haan e jamno o gasi bo inchallah fatiha e salatul fatih latif laabi jeenayi ayatal kursi gotol كان يا رب فقر كان مالنا فحول جيده كان قريبا فصحر وكان صدقنا إلهي وقف الصائمون من بابك يرجون الجواز إلى صاحب رحمتك اللهم يا من هو هكذا ولا يزال هكذا ولا يكون هكذا أهل غيرك أسألك باسمك العليم العظيم جليل الجلال الكريم الأكرم المقدس المكن الطاهر المطهر القدس المبارك الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام الذي إذا دعيت بمقاليد الأبواب لفتح فتاته وإذا سئلت به أعطيت أسألك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe julɓe on calminama on juurama goto kala inde muɗum e yettode muɗum on jarnama on jafnama kadi ma taw eɗen jiɗi huccande ko joƴƴini en koɗo woni yidde yewtude e toɓɓere nde toɗɗiɗen ko fewte hunde seeɗe e gurdam ceerno meɗen jignaɗo meɗen imam meɗen ceerno Mouhamadou Ibrahima Diallo ɗum noon eɗen jiɗi jubbude hen seeɗa no wawi fodde fof udditen jubben hen so tawi en daaƴi seeremɓe ɓe ngara jokkana en pirana en pammina en ke en gandano ke en paman non bide jidden ko jubbude seede ko fewte gurdam makko e ko fewte cikkuji makko mbele me eden baawa danje hen ke eden nyamba ko eden naftoro hayso tawi noon en mbawa fawamay dow men etoɗen hayso tawi en gona joomen oɗo ɗiɗo fannuji fawamay dow men tan etoɗen ñaagoɗen Allah ballal beele Allah na walla en sembina en haysen timminani kam etoɗen bismillah alhamdulillah الحمد لله مانح جليل عطاياه لمن اصطفاه واجتباه والصلاة والسلام على عين الأعيان المصطفى من خيرة خلق الله وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين
ورضي الله عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدي الشيخ أحمد بن محمد التجاني سقانا الله من بهور فيضه بأعظم الأعوان آمين. caggal ɗum ɗo woni yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam e ñaagade welu e Allah e woni ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu yo Allah yarnu en e maaje baanjale makko ko ɓuri mawnude e gendukaaji amin yo Allah wan noon fa hadihi nubzatun min ta'rifi shay'an min hayati al-marhum al-imam al-adil al-muqsid المتورئ ذي العلم والحلم ذي التقوى العظيم والذكاء ألا هو السيد الإمام سير محمد إبراهيم جل ويدوم دوكو جدا هالد كهون الجبان أمر دي يد أندود هون أنغور دم mo yurmeede Allah wane muɗum mo ganduɗa ko almami nunɗuɗo peewɗo gaynitiiɗo joom gandal joom muñal joom kulol Allah mangol e joom ƴoƴere on woni kohowo almami ceerno Mouhamadou Ibrahima Diallo ridwanullahi ta'ala alayhi yo weli yo Allah wane makko ɗum woni seeɗa jiɗɗen juggude e huunde e taarih nguurdam makko o wi alam anna ta'rifa bicheikh radiyallahu anhu wa zicru siratihi shahirun madhkurun fi afwahi al-ikhwani wal ashyakhi wat talamid o wi ya andu an jiɗɗo andude an jiɗɗo faamde hono nguurdam jiɗɗo andude nguurdam ceernaajo o weluyo Allah yo wone makko e jangtaade hono taariha makko lolluɗo jangtaaɗo e kunude musibɓe e seeremɓe e almuɓɓe fodde ko egga e kunude musibɓe e kunude seeremɓe e kunude almuɓɓe ko adi fo wulida Cheikh Mouhamadou Ibrahima Diallo fi qaryatin jum am 1933 miladiya ko adi fof oɗo ceerno Mouhamadou Ibrahima Diallo mo jiɗɗen haalde ko jibinayde mo jibinandemo wonde o jibina ko nokku ne wiye jum hol hitande o hitande o jibinande ko hitande 1933 jibinede annabi Isa woni a 1933 nden woni nde o yi aduna min walideyni ceerno Ibrahima binte Diallo wa Aminata bintu Abdissalami almashhurati bi Zeynaba Penda Ba e jiginaɓe makko ɗiɗo tedduɓe beeteɗo ceerno Ibrahima binte Diallo an woni bam makko nene makko ne wiye Amnata ɓi Abdussalam ɓurɗo lollirde Zeynaba Penda Ba wa ambatahu llahu nabatan hasanan nde o jibina ɓe nehimo o mawni o fuɗɗi fuɗɗugol moƴƴol e needi moƴƴiri haa o mawniri noon hatta wajada 7 sinina ka aadati ahli Fuuta bi dukhuli abnaihim alqur'ani alkarima comme aada fuutankoɓe haa nde o dañi duuɓi 7 so tawi joomum jibinama dañi duuɓi 7 ƴettude ɓiɓɓe maɓɓe ɓe naanna ɗum hono duɗal alqur'ana ɓe
ɓe nanna ɗum janngude qur'ana deftere Allah nde woni nde o dañi duuɓi 7 wa dakalahu waliduhu lqur'an jignaɗo makko gorko nannimo qur'ana nden o naati qur'ana hitande o naati qur'ana ko am 1940 a 1940 nden o naati qur'ana 1940 o naati qur'ana inde khalihi wa cheikhihi ceerno Oumar ibn Abdissalam almaruf bi ceerno Bullayi Ba nannimo qur'ana windanimo Ba ko kaw makko jignaɗo makko ceerno makko biyeteɗo ceerno Oumar ibn Abdissalam Ba lollirɗo ceerno Bullayi Ba 1940 o wa makasa ma'ahu fi njum wa galoya wa añam coɗay o wonde ceerno Bullayi ɗo e njum ɓe gondi galoya ɓe gondi to wiyete añam coɗay hatta am 1950 ha 1950 o wonde ceerno Bullayi ne jangginamo ha 1950 wa wasala lawhuhu l-awwal wa fi dhalika al-am ha 1950 nden o yettini alluwal makko gadanal ɓuram yewi makko alluwal o timmini ɗum koye ceerno makko kaw makko ceerno Bullayi 1950 wa fi dhalika al-am koye ndema hitande 50 akhadha al-wirda tijaniya min sayyidina wa khalifati cheikh as-sayyid bin Umar radiyallahu anhu bi izni cheikhihi ceerno Bullayi Ba koye 1950 nden kadi Allah newnonimo o nangi wirdu laawol tijjane o nangi wirdu laawol tijjane koye kohowo khalifa lomtiɗo cheikh tijjane mbiyetenoɗo seyyid Sharif bun Umar nde Sharif bun Umar aɗa e leydi ndi 50 nden o nangi wirdu e yamirore ceerno makko kaw makko ceerno Bullayi Ba bun Umar rokkimo wirdu 1950 nden wonde o yettini alluwal makko gadanal nden o yettini alluwal makko gadanal 1950 summa da'a lahu khaluhu ansaru kaw makko ceerno Bullayi taw hankanti o yonti sandude duwanimo yamirimo yo ya hankanti o jokkoya alluwal ngal summa intaqala kala aadati ila madinata Galoya nden ko Galoya wonno université ɓurɗo mawnude ɓurɗo andede e jangirde qur'ana woni o ummi ɗo o serte ceerno Bullayi o fayi nokku biyeteɗo Galoya inde cheikhil jalilil mutqinil mujawwidil qur'ani ceerno cheikh Kane o yeri ceernajo mawɗo ñeññuɗo qur'ana moƴƴinɗo jangguino qur'ana biyeteɗo ceerno cheikh Kane to Galoya o fayi to muɗum Galoya wa makasa ma'ahu ahyanan wa dhahaba ma'a talamise waqtu sayfi ila qaryati Ambani o wonde oɗo ñilde ceerno cheikh omo jokko ɗon alluwal makko qur'ana sahaji ko nande ceeɗu o yaha o seyɗoyo to weyre Ambani o yaada e almubɓe o wonda toon e almubɓe o seeɗa toon ha ceeɗu yawta o arta Galoya kadi ɗo ceerno cheikh ɗo o ruttito Galoya noon o wondiri e ceerno cheikh hatta ya'lafa wa hafida kasiran min alqur'ani ha hankandi o reeni ko heewe qur'ana o woowi deftere nde no moƴƴi on saha fof mo wonde ceerno cheikh wa waqafa lawhahu on saha noon o daaƴi alluwal makko ngal nden o daaƴi alluwal makko ngal o fuɗɗi janngude defte fiqhu defte sharia o fuɗɗi janngude defte sharia ɗo ceerno cheikh Kane ɗo o dali alluwal ngal han kadi o dartini qur'ana o naatani janngude defte sharia hono fiqhu
في عام 1958 ونهيرادا 1958 ندير ودلي لو تيرno شيخ دو وندي مum أما جكاي مum دفته حتى عام 1960 ها هيرادا 1960 wonde ceerno Seydou omo jokka mum defte tawa dali o woni mum ha 1960 ثم انتقل ودعا له الشيخ كان ثم انتقل من قليا من جم إلى عاصمة الدكار وانساه ceerno Seydou duwaniimo ɗaccitiimo o ummiri Galoya o arti ɗo e jum o ummi ɗo e jum o faati ono capital Sénégal to wiyete Dakar o fayi Dakar عند شيخنا المرحوم العالم الفقيه التقي ذي الدين المتين ألا هو سيد الشيخ محمد منتقى أحمد منتقى شيخ عمر وفي دكار o fayi koro ceerno meɗen paamɗo gandal kulɗo Allah joom diine tiiɗɗo on woni kohowo meɗen ceerno Muntaka Ahmadou Muntaka Cheikh Oumar o fayiro ceerno Muntaka nden ceerno Muntaka ko jangino katpat wa wasala durusuhu hatta intaha o jokkiɗo ceerno Muntaka ɗo kala kene jange bange fiɓɓu bange sharia o jokkiɗume ceerno Muntaka ha o gasni jangde makko ɗo ceerno Muntaka ɗo wa shahida lahu lfahim ceerno Muntaka seedanimo famdemo fiɓɓu fiilimo ko wiyete alpha ceerno Muntaka fiilimo ko wiyete alpha ودعا له البركة في علمه ceerno Muntaka duwanimo yo Allah waɗe makko barkina gandal ngal nden noon hawruno ko fi am 1964 woni 1964 nden hankandi ceerno Muntaka duwanimo ɗaccitimo hankandi tawa timmini jangde makko sharia e jungo ceerno Muntaka Ahmad وفي ذلك العام رجع إذا مسقط رأسه أنجم ceerno Muntaka donimo o ummiti Dakar o arti to ganduɗa nokku jibinedemo to jeeya to wiyete jum o arti ɗo e jum wa makasa hunalika ma khalihi wa sheikhihi o ñiiɓi ɗon o arti ɗo e jum o tawti ceerno makko jiganaɗo makko kaw makko ceerno Bullahi Ba o jooɗi o wonde muɗum omo wallodira e muɗum bange golle omo wallodira e muɗum bange jangingol almuɓe ha a 1967 arsalahu khaluhu wa sheikhuhu ila madinati Gunas liyanuba anhu bihuduri hafalati Daka 1967 ceerno Bullahi nelimo yoya Madina Gunas o lomto ɗum hawroyde Daka nelimo toon o yehi hawroyde Daka 1967 o yehi o lomti ceerno Bullahi nelimo o hawroye Daka o arti woni o jottiɗo e jum omo wallodira e ceerno Bullahi janginde almuɓe e ko fewte golle galle hatta am 1969 ha a 1969 ayyana lahu ahlu jum naiban lil imama ceerno Bokara Moussa Sow 1969 jumanaɓe keptinimo koolimo toɗɗimo
o woni naib lomtotoɗo ceerno Bocara Moussa almami ratibi juma jum ndeno toɗɗa woni nayibu ceerno Bocara Moussa hatta am 1980 ha 1980 توجه لحج بيت الله الحرام وزيارة قبر نبيه عليه الصلاة والسلام 1980 الله نون نبو حجيد جوراد قبر نلاد صلى الله عليه وسلم ندير ولي دو حجي حج مكو غدانو 1980 ويي حجيد o arti hajju makko o jootiiɗo omo woni naayibu ceerno Bocara omo wallondira e mum e juma ka omo wallondira e ceerno Bulla e jannginde almuɓe e golle galle haa am 1984 haa 1984 توجه أيضا لزيارة السيد الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه من أفساكتر بنكات ألا نون نمو ولا ويامك كتر بن تروى ألا نون نمو وياد جور ياد شيرمن شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه ندين ولي ندبن جاجدو خليفة شيخ تجاني لمتنا لشيخ تجاني دو سنغال زين العابدين التجاني في شريف محمد الحبيب اور من جادو دون دين هيران من جيه جور ياد سيدنا شيخ تجاني كتر بين ترواو وجوري سيدنا شيخ تجاني كتر بين كات من أمسا كتر بين كات كدي الله دون نيبو ورتي لحج بيت الله الحرام عمرة قدر بينكات وني الله نون نبو حج بيت الله الحرام لا والإمول ود عمرة من رئيس عبد جوف ندير كو عبد جوف نلدنو بيجي بنجي هين إلو بيجي عبد جوف نونوبه بنجي ودويد عمرة to beytillahi lharam woni laawol makko ɗimmol ruttade makkatal mukarram o woniri noon no wurdi noon hatta am 1989 ha a 1989 أما والنائب شيرنا بوكر موسى 89 أيّن إماما راتبا للمسجد جم 89 وتطلع وند المام راتب جمان جم بعد أن أزل نفسه شيرنا بوكر موسى برضاه سجل شيرنا بوكر موسى قنود المام راتب fulli hoore mum e weɗuyo muɗum wi natti hattande artiri alma magal e juuɗe wuro ngo hawri rendi o yoni ɗumen kanko wonno naib omo yoniɓe ɓe toɗɗimo o woni almamira ɗum na Allah mantiri annabi sallallahu alaihi wasallam sabu jikku makko moƴƴo o woni sa yiɗi moƴƴude a waɗat hadis annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko sil man kada aka wa'di man haramaka wa'fu amman zalamaka so neɗɗo taƴimama jokko ɗum so neɗɗo haɗima rokku ɗum so neɗɗo toñima yaafo ɗum wona sa toñi neɗɗo de ya yaafoy ɗum ko durwa ko laawol ko so neɗɗo toñima ya are makko jaafoɗamo kanko ceerno men ceerno Mouhamadou Ibra koye ɓeeno jeeya sabu en ji ɓuri laaɓi limtinde ko an toñaramo ha gasnawa aray ma o wima miñiragelam aɗa yarlo aɗa yaafo ko min toñma taw ka toñɗomo an jippitiɗa
ɗum koye jikkuji makko moƴƴi jeeno ene jeeya jikkuji makko kanko ceernajo ceerno Mouhamadou Ibra ko neɗɗo dewalnoɗo Allah gurdam makko fof o waɗi ɗum koye dewal Allah nde wonno omo faami aya Allah wi wama halaktul jinna wal insa illa liyabudun min Allah mi tagirani yimɓe e jinneji sana haɓe ndewami wadde gurdam makko fof o firliti ɗum koye rewde Allah gurdam makko fof o firli ɗum koye dewal Allah mbiɗen ko moƴƴo ko muñƴo ko teeyɗo kadi surtout muñal kam muñal kala ne garduɗa e makko no mbaɗa waade ko daɗani bange muñal Allah no rokki ɓoyna timmi wadde Allah rokkimo ko Allah wino ko inna allaha ma as-sabirina wallahu yuhibbu as-sabirina Allah na wonde muñoɓe Allah de ne yiɗi muñowo wadde kanko koye neɗɗo mo Allah yiɗi won koye yimɓeɓe Allah yiɗi o jeyano koye yimɓe wondunoɓe e Allah o jeyano o wuuri o golli golle moƴƴe gurdam makko fof en mbi ko 69 mata o woni nayib ha 89 o woni almami o continue ha 2016 wadde sa ƴeewi ko woni ko almami ko duuɓi nogas e tati ko duuɓi nogas e tati on woni nayib duuɓi nogas e jeeɗiɗi omo woni almami woni duuɓi 50 duuɓi makko 50 ɗi fof koye ligganade Allah e ligganade tagore Allah o wuuri ko duuɓi 94 duuɓi makko 34 keddiɗi o firliti ɗum koye gandal e tampande jiyaɓe Allah wadde gurdam makko fof o firliti ɗum koye rewde Allah e gollanade Allah wadde eɗen jorti o jeeya koye ɓen ɓe Allah wino man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun Allah wi kala golluɗo golle moƴƴe o liggani Allah golle moƴƴe foti ko gorko walla ko debbo minen Allah mamin gurdam moƴƴam min gurdam hayatan tayyibatan gurdam moƴƴam gaya aduna min gurdam moƴƴam to barsakh to woni to kabri makko to min gurdam moƴƴam to lahara haalama hen fannuya heewi hayatan tayyibatan wiyama ko yondinade ko Allah rokkuma yondinade gaya aduna ɗum Allah waɗanimo ɗum wona ngalu ko neɗɗo jondininoɗo wadde Allah wurnimo hayatan tayyibatan gaya aduna eɗen jortima Allah wurnimo hayatan tayyibatan to barzakh ma Allah wurnoymo hayatan tayyibatan to lahara Allah wi bange goɗɗo man amila salihan min zakarin aw unsa fa ulaika yadkhuluna aljannata wa yurzaquna fiha bighayri hisab kala golluɗo golle moƴƴe foti ko gorko walla ko debbo ɓen ma golluɓe ɗeɗon golle minen Allah mamin nanuɓe janggo aljanna min garsukinaɓe to aljanna artigue mo ala dottede ala hasbode ala tongode wadde eɗen jorti koye ɓeeno jeeya yo Allah waɗanmo ɗum waɗana e julɓe fof barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam
ina wayno ko ɗum ɗo woni seeɗe ko tonguno ɗen e nguurdam ceernajo o imam men ceerno Mouhamadou Ibrahima Diallo geɗe makko moƴƴe noon no keewi kaalata ko limtata ko mato eɗen daɓɓikino ɗo comme no ceerno men Cheikh Yumma Kane Ly mo dumga ko haalno e Seydina Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ceerno Cheikh Yumma Kane Ly o manti Cheikh Tidiane o naate karamaji Cheikh Tidiane o naate ɓure Cheikh Tidiane ha o woɗɗoyi kanko Cheikh Yumma Kane Ly ha juuti o wi daal Cheikh Tidiane man ghaasa fi bahrihi ilman wa ma'rifatan yarumu awman fala yu'za li ghayati o wi Cheikh Tidiane mi haali mi manti gila e gurdam ma e fuɗɗode ma e jaaɗa ko mbaɗɗa fo e moƴƴo e karamaji ma mi faami mi andi Allah andini kam kala muɗɗo e maayo gandal ma an Cheikh Tidiane kala muɗɗo e maayo ma'rifa billahi ma an Cheikh Tidiane o yiɗi lumbade o dañata fongo ɗo joofoyi ɗum noon ceerno men imam men ceerno Mouhamadou Ibrahima Diallo moƴƴereji makko ceddule makko moƴƴa ɓural makko sen mbi yankal yen lumboye ngon maayo en dañata fongo ɗo joofɗen wadde tawi en jogorani dañjogo fongo ɗo joofɗen joofen gila ɗo gila en ɗon kan dañjede joofɗen hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jarloɗon jaafoɗon noon en gona fanniyankoɓe on banggue ken duñaɓe en ten en naati kala ko feewi hen ko banggue Allah kala ko manki hen koto meɗen jarloɗon jaafoɗon kala ko manki hen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko wi ko taaliq woni reftade walla ƴewtade ko haali ko walla wadde ɗum commentaire ko adi fof en gandi en paami e nder haala makko ceernajo o holnde o jibina e holto o jibina en gandi holgonɗo nene makko holgonɗo bam makko en gandi holnde o naati qur'ana hol nanuɗomo qur'ana en gandi hol ceerno makko ɗimmol to batte qur'ana en gandi hol ceerno makko gadano to batte fiɓɓo sariya en gandi hol ceerno makko ɗimmo to batte fiɓɓo sariya o dañi jangimɓe nayo ɗiɗo jangguinimo qur'ana tataɓo o jangguinimo qur'ana jangguinimo fiɓɓo naymo o jangguinimo fiɓɓo en gandi holnde o jaggi lawol tisani en gandi hol dokkuɗomo lawol tisani en gandi hol arawande nde ummiɗo o ɗanni o fayi Dakar en gandi duttugol makko umade Dakar faade ga en gandi holnde o woni naib almami juma en gandi holnde o woni almami juma en gandi holnde o waɗa muqaddam e lawol Cheikh Tidiane en gandi e nder haala makko kanko ceerno Ahmad holnde oɗo ceernajo o waɗa khalifatu Cheikh Tidiane e lawol Cheikh Tidiane en gandi waɗɓe mo ɗum en gandi e nder haala makko jikkuji makko moƴƴi ɗi en gandi holɓe o wonduno to batte musidɓe sehilaɓe so ummima jama somo hoota galle makko en gandi holɓe o en paami rendede mo e gurdam makko kala ko dañi ko dendaɗo ko en paami e nder haala ka en paami e nder haala ka wasde mo reeɗude e wasde mo nangidde yimɓe sifa o hoɗɗiyoto to batte julde so waktu yonti ko ɗaciɗo en gandi ɗiɗo geɗe fof ko ceedaɗe e makko to haqiqa te ko goɗɗe yo Allah rokku en hay sen ñembani fof yo Allah rokku en ñembude hay sen ko gotel ngam barke annabi sallllahu alih w sallam nde wonno moƴƴuɓe ɓe kaaldete
ko haa yimɓe mbaawa nande keɗo paama ñeemtina ceerno men ceerno Saïdou Bandasi e ceerno Alpha Siré Rabi Diallo fodde lomtungal ngal Allah lomtini ɓe yo ɓe lomto men ɓe lomtonoo men yaaɓe ɓe en njuuriima ɓe en yaafniima ɓe eɗen ponnoo yettaade e maɓɓe dañen e maɓɓe huunde dañen ko kaalɗen kono noon hawri e waktu o ene faaɗi en min dutto heen njehen to maɓɓe keɓen e maɓɓe ko poɗɗen heɓde ko mbatten e taarihaaji ɗi yo Allah yoɓɓe moƴƴere mbiɗen eɗen mbaltinoro e owɗo ceerno bi hada cheikh mujahidi nafsi alshahiri bizuhdi wa tawadui o ceerno mo ngannduɗa ko baɗɗo jihaadi ɓurɗo mawnude jihaadi fittaandu mo ngannduɗa lollirɗo ruuɗaade e yantinaade ɗum woni ko lolliri kanko ceerno Mouhamadou Ba jihaadi mo waɗi o annabi sallallahu alih w sallam wi o wi hare jihaadi felleede wareede yuweede tongeede daaseede o ɗum ko jihaadi togoso o wi jihaadi mawɗo o woni habde fittaandu kanko o ceernajo noon en paami e nder haala kaalaka ka fof ko kaɓɗo e fittaandu ko kaɓɗo e fittaandu ɗum noon wadde o waɗi jihaadi ɓurɗo mawnude o woni ceerno men imam men alhaji Mouhammadou ibnu Ibrahima Diallo radiyallahu anhu bam men kalifa men almami men wonno ɗo e juma men hakke duuɓi 50 no Abdoussalam wini golle makko balle makko moƴƴe e gurda makko ɗen waɗi ɗum nen enen e ñaago jomiraɗo to wonto yallah rumo yafomo yallah waɗmo aljannaji ɓuɗɗi towde e nder aljannaji mum enen ne yallah hokku en tasade e barke makko e ñembudemo e golle makko moƴƴe ɗe waɗanno enen noon so tawi en kaali alay sago kaalen étudiant ɗon nde wonno kadi kamɓe mbaɗi sababu ha garde ɗo hannde mbeɗa heewi wiide ɓe min ko ƴiƴam université no université woni koye nder ƴiƴamam ɓe goppi ɗum to wayno hay tanel gonɗe ɗegaɗe ɓe gari ɗo darnade wuuro ngo ligganade wuuro ngo fewnude wuuro ngo ñamtude wuuro ngo eɗen jettaɓe ha no feewi saabu ɗum guila ɓe puɗɗi cours de vacance en jii pourcentage mo dañata hen o e taux de réussite wadde eɗen jettaɓe ha no feewi eɗen duunoɓe ha no feewi eɗen mbiyaɓe kamɓene koɓe mbaɗata ko yallah hokkuɓe ɓe daña sagoji mabɓe goto e maɓɓe fof daña place mum watta liggade nafa hoore mum nafa jignaɓe mum nafa hoddiɓe mum nafa mawniraɓe mum nafa wuuro ngo fof ha ganduɗa ɓe mbaɗata ɓe kañumen e cours de vacance kañumen gara lomtoɓe mbaɗa ko mbaɗata ko bandiraɓe Allah jarama on jarama oɗo wi tan noon mi ala jawdi ala ko mbawni ɓe hayde ala a ala jawdi kono aɗa jogui doole no ceerno o wiri ƴetta jalo ma kala o fonno remoyde ndemoya ɗon kala fonno goto ɓe fonno yaade jaaha toon so tawi kadi aɗa haalda e goto e mabɓe ari ene haalda e ma oto huccide makko puttina guite mbayan jiɗɗo fiide mum ni ala sa yettima a ƴukkata hoore nde so haali jaaha golloya woni ka gollata tan ko so haali ɗon ko wona dewal Allah ya wat ɗum kam moto wat kono kala ko haali ɗon ko faade dewal Allah e masalahaji aduna Allah wi ko ya waɗoy ko Allah wi ya waɗoy wona hay goto goto ko Allah wi ya waɗoy dendagal kubbuɗi ƴagguɗi dendagal haaluji ƴagguɗi ko Allah wi otoma wiɓe otoma haalɓe ɗum haaluji Allah kadi wi kala e saaha kala ɗo jooɗiɗa kala ɗo dariɗa kalde juulɗa ya duwonoɓe ya wi Allah yo yurmoɓe yaafoɓe noɓe jurmonirma ni no gonɗa cukalel nde muɗo fof ne andi kam won tigguyel so yurmaki ɗum ceerno yawtata tiggago sa wonde sagata Allah wi ko ya duwonoɓe yo Allah yurmoɓe noɓe jurmonirma no gonɗa cukalel nde ni Allah emiri ɗum ɗon sukaɓe ɗum noon tinnoɗen hen no feewi no feewi no feewi no feewi woni welde ko defata noon ko deftude law wona defde tew won tata tew defta ko waɗi nen totte tew tan defata koko waɗi ko deftude law
woni weldo ko defata o wela hendu debbo yo saaƴ sahandi yi gorko mum jabbo o wela ko haalata min Amadou Boulay fof poti kala ne paɗɗa galde ma yima hayyo sa to min sadial ka beltiɗo Allah addanani gorko kono wela ɗum ko ɓuuri debbo mi anda son pamri ni o lelo o huufma o defto o hufnuma o jibina o hufanma onon sukaɓe jumanaɓe waɗ ɓe woɗo organisé eɗen mbawno wiide eɗen daaro e ɓen waɗoɓe oɗo conférence ceelaw walla gamaji walla Dakar haali koye nder men kono duttuɗen noon holko rokki men ɗum beele ko ende tan beela dañi ɗum Allah rokkirta mere ay Allah yo neɗɗo timto e gueɗe makko jaafa ɗon seremde ay Allah so tawi jungo ma a wonta dañde bakkari jungo ay so wumnima a wonta dañde bakkari itere so haaqɗinima fof tuma dewal Allah ndeke paame koɓe mbiɗo joni ko neɗɗo wawa dañde moƴere autant ko rawan caggal jinna makko sa woni suko noon ko laaɗe tati jofantuma laana dañal laana dewgal ɓanndu nan wula seɗɗi ala Mouhammadou kanko fuɗɗi wiide kam duwo ha seeram ɓe kala arɓe tottat kam tan yo duwo ene waɗi saaha so tawi ari aɗa wayno mbo a wi min de mbiɗa yiɗi yaade nokku naggam o heewi wiide he ɗum de kam sa yiide haddata o yeewat sa yahani kadi haajuma kadi umtotako o duwonoma yallah wajjani e no wayno seeren ɓe hanti hiiri eɗen jogii goɗɗum ko kalɗen ni e ceernajo ko heewi kono en dañi maɓɓe hannde ahsanal qasasi qissa ɓurno moƴƴude qissaji sabu kamɓe koɓe rewndiɓe ɓe kaali e ko noon tigi e jimowo gooto o wi laata ajaban min haalikin kayfa hawa bal fa ajaban min salimin kayfa naja ko ɗum ɗo jari ñembude oto ma haawe neɗɗo kalkiiɗo holko waɗi haw halki ala waaɓe no ceerno Mamadou Ibrahima hoɓe noon mbaɗi haɓe dañi ɗum ɗon kay haawe ɗum ɗon mbeɗa annde ma dat assalamu aleykum warahmatullahi ne wayno jammo hiir bisimillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يشهد إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائك ومغفرتك ونعمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته ولا هما إلا فرته ولا سلما إلا شفيته ولا عيبا إلا شطرته ولا رزقا إلا بشرته ولا خوفا إلا عملته برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله بجميع نعمه كله أسأل الله من كل خير أعوذ بالله من كل شر أستغفر الله من كل ذنب سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة مع الصلاة الفاتحة Le 22 fuɗɗi en mbaɗino anticipation en joɗino le 21 en dañino wadde certatal ici à l'école Bocar Seck de Djouwal en collaboration avec l'ASC Kawran et l'ASIO. So ɗum ummimi ɗon mbaɗɗen un match de gala entre les enseignants et les étudiants ici à Djouwalo. ɗum ummiti ɗon mbaɗɗen le 22 mbaɗɗen récital de Coran le matin pour rendre hommage à notre feu Ceerno Mamadou Ifra Diallo. Gummiɗen noon jammo mbaɗen conférence sur sa vie et son œuvre. En gummima ɗon paɗen samedi hanki mbaɗen une journée sanitaire, une journée de circoncision, mbaɗen circoncire plus de 20 jeunes. Gummiɗen hannde en jettima hannde la journée d'excellence. La journée d'excellence, c'est la journée qui met fin, qui clôture les activités 72 heures de Djouwal Incident. Hannde une journée
journée d'excellence pour primer les meilleurs élèves de Djoual. Donc, Diop, c'est que nous donne. Il faut maintenant présenter la délégation du parrain. Du parrain, on a gagné Ardé. Et nous saluer Ibrahim Khalil Si, ici présent. Amadou Sileyba, Eliman Si, Moussa Diallo, Babali Djoum, Djeri Si, Maram Si, Djari Si, Fatimata Diallo, Khalidou Dien, Maroc Bemboni, délégation du parrain. Télémon Bandirabe, télémon délégation. Donc c'est pour nous aussi. Enen dañi hande mawdiraɓe men babiraɓe men arɓe tawtore ɗo woni holɓen enen dañi l'association ASIO, l'association des enseignants originaires de Djoualo, quel monde avec le président Sidi Diop. C'est pour nous aussi, nous avons la présence de nos frères membres de la commission pédagogique de l'ARM ici présent avec Baïdi Diong et l'ensemble aussi des enseignants qui sont déplacés pour venir. Et aussi, nous avons en présence de la présidente de l'UNO de Djoum avec sa délégation, présidente du Civilement. Merci. Gome anangane kajaraba galamba mima. Hey, hello. Le rappel des 72 socio-pédagogiques de Djoual et Soudan. Donc, Halido, quel est le culto Fouti, Hado et Yumbe Garhedo. Pour ce qui est à la haine, et Gahadoun et projection, pour Yumbe Baoulum Yid, et le peuple Baoulum Yid. Pour nous, c'est les 72 € comme nous avons dit, les activités comme nous avons dit, après la projection, nous avons dit que nous avons dit donc, bismillah, c'est Safari. À Madame la représentante du parrain, à Monsieur le représentant du ministre de l'Éducation nationale et maire de la commune de Ndioum,
à monsieur Oumar Diaw, adjoint au maire, à monsieur le délégué du quartier, à monsieur le directeur de l'école élémentaire Bokar Sek de Ndjoumoualo, à monsieur le président des parents d'élèves, à monsieur le directeur du centre hospitalier sous-régional de Ndjoum, à monsieur le président de l'association des enseignants originaires de Ndjoumoualo, à monsieur le président de l'ASC Kaural Ndjoumoualo, à monsieur Khalidou Dian, à monsieur les représentants de Thierno Mohamed Sy, à monsieur Ousmane Saho, à monsieur et madame les représentantes des différentes associations de développement, honorables invités, de par ma voix, nous vous disons soyez les bienvenus. Cet événement des 72 heures socio-pédagogiques culturelles, étant la 3e, s'inscrit toujours à l'image des précédentes. Dans cet cadre de volonté à vouloir rehausser une fois de plus l'excellence à travers un engagement de citoyenneté de développement avec l'activité phare d'honorer les meilleurs élèves étant les plus méritants du cycle primaire au secondaire en passant par le moins, qui se sont donnés corps et âme, parfois dans des situations difficiles, pour parvenir à ces résultats escomptés de réussite durant l'année académique 2022-2023. En plus de ce volet éducatif, celui du social avec l'organisation d'une journée de Set-Setal et celle sanitaire avec l'acte de 22 enfants circoncis gratuitement ont été d'une importance capitale destinée à l'endroit de la communauté. Ces actions ne sont qu'un processus de résultats positifs d'actions multiples durant l'année avec l'organisation des séances de cours de vacances avec les élèves en classe d'examen, CM2, 3e et terminale. L'organisation des 48 heures du don de savoir avec une synthèse en histoire-géographie et un panel philosophique. Séance de rencontre, d'échange, d'orientation à l'inscription des nouveaux bacheliers. Des actions sociales majeures comme les Set-Setal et entre autres activités importantes. Cette époque du XXIe siècle, du fait de son rétrécissement de l'espace, de temps et aussi de l'extraordinaire essor continuel de l'avancée du développement. Le XXIe siècle est un monde de changement pour des hommes en quête d'une existence de vie meilleure. Cette époque est celle où les hommes cherchant toujours à être plus cultivés, plus instruits, plus motivés et engagés dans des actions de développement, à vouloir répondre aux innombrables défis de soutien aux différentes conditions de vie des villages, des villes et des communautés, par la vie associative et individuelle de développement citoyen dont l'association Dual Estudiants en est l'exemple. L'actualité majeure de ces journées, c'est son thème central avec la promotion de l'éducation comme un facteur de base d'un modèle citoyen actif pour le développement, s'oriente sur le fait d'une construction d'un type de citoyen valeureux avec tous les atouts d'un engagement participatif de développement communautaire qui sera influencer les finalités de l'action éducative avec ces questions formulées. Quel type de citoyen l'école doit-elle former? Par l'éducation, l'école doit former un citoyen modèle, conscient, actif, intéressé et engagé des politiques de développement. Un citoyen compétent dans son métier, dans sa vie professionnelle, faisant preuve d'initiative et de créativité, sachant remettre ses comportements et d'en enquérir d'autres dans le sens d'un enrichissement. Un citoyen qui participe à la vie et à la culture de la société, imprégné de la valeur du service communautaire, doué du sens civique, moral, patriotique et respectueux des lois. Un citoyen mettant en exerce dans sa conduite les valeurs traditionnelles de justice, d'équité, du volontarisme, du respect des autres, de tolérance, de courage, du sens de l'honneur et parmi tant d'autres. Quelle mission globale pour cette éducation? Partant de l'éducation, c'est le fait d'éduquer, d'instruire et de construire des citoyens actifs pour le monde de demain. Ce citoyen en est unique bénéficiaire car l'éducation vise à l'épanouissement de la personne
tout entière dans ses composantes physiologiques, sociologiques, socio-affectives et culturelles, permettant l'affirmation de soi, l'expression de l'action personnelle. Ainsi, citoyen formé, épanoui et prêt à prendre pied et à être efficace dans ce monde en mutation. L'éducation assure la promotion des valeurs locales universelles, collectives et individuelles, afin de réaliser chez le citoyen un équilibre heureux dans sa vie intérieure et celle sociale. Au cours de ces 72 heures, avec la journée tenue en guise d'hommage de l'un de nos illustres guides spirituels, montre que les esprits ne cessent encore de s'en souvenir de l'homme qui a marqué une partie des grandes générations de notre communauté et le fait d'être un homme pieux, droiture et de multiples dimensions à travers les valeurs humaines et islamiques sur dont la jeunesse s'identifie. C'est Mohamed Ibrahim Diallo. Pur produit de l'école sénégalaise, le parrain de cette 1e édition, qu'il fut illustre d'être un modèle citoyen actif d'un engagement de participation de développement. D'où le fait de nous avoir fait l'honneur d'accepter d'être le parrain de cette édition et en est la parfaite illustration. Son nom, directeur Mikaïl Lucy, un homme valeureux et de qualité dont le cursus de formation excellent a fini par être aujourd'hui une source d'inspiration et de motivation pour cette génération apprenant d'être dans ce dynamisme de l'excellence. Je ne saurais terminer mon discours sans pour autant féliciter et placer des mots d'encouragement à l'endroit de ces 45 lauréats d'être encore dans ce dynamisme d'effort perpétuel de réussite vers l'excellence, afin que cela puisse être une source de motivation et de réussite pour les élèves et de pouvoir redoubler davantage d'efforts pour une brillante réussite. Des remerciements les plus particuliers aux honorables mesdames et messieurs, dont je cite nommément les noms: Galamsi, la dame de l'excellence, Omar Diaw, Abdoulaye Sen, Tcherno Mohamedou Sy, Khalidou Dia, Ousmane Saho, Mamadou Dia, l'ASC Kaural, l'association des enseignants originaires de Ndjoumoualo, l'amicale des élèves et étudiants ressortissants de Ndjoum, l'association des Sœurs Unies, l'association des Cœurs Unis de Ndjoumoualo, l'association des jeunes pour le développement de Ndjoum, l'association des jeunes pour le développement de Ndjoum et Diwan et le club scientifique. Pour n'en citer que cela, pour leur soutien très conséquent et permanent. Et aussi des remerciements envers ces hommes et femmes de la communauté qui, de près ou de loin, ont contribué conséquemment à la réussite de ces 72 heures socio-pédagogiques et culturelles. Enfin, mention spéciale aux chers membres de Ndjoual et Jones pour cette grande détermination et engagement participatif sans relâche de tous les jours pour le seul et unique souci, contribuer au développement de la cité. La population de Ndjoum et Diwan, vous en êtes très fiers et reconnaissants. Votre engagement m'inspire sur les propos d'un grand homme qui disait, je cite, « Chaque génération, dans une relative opacité, a le droit de marquer son empreinte, soit de façon positive ou négative, et sachez que la vôtre, c'est la positivité. » Merci, Monsieur le Président. Feccere fitanam, arreto dadam, yumum sugabam, dilita cimaje, tore kolade, jole de lade, awuli de botindo pape, chuma wana gambo, wallahi ka jonka, bona robe mbay hewde wantan chubimi, mamidu melenda mida, eko mekuma, wala niko musma, je t'aime bébé, c'est la fin de ma vie, awuli de bo azuna botindo lagara, robe uri aini antam ayuni kampe, ligol yama terrenelo, udas bete, mala rombo, some look at you, baby, can you understand, can you understand, can you understand, can you understand, baby, say again.
I love you. J'adore les étudiants, comme nos sœurs, grands frères, les parents, Khalidou Dieng Heyni. Étudiants fo et mousse, étudiants fo et méthode. Su yimɓe ngarti ɗo gondar ko nos frères, su yimɓe ngarti ɗo gondar ko nos sœurs. Ɗum noon gacce ngalama et l'ensemble des étudiants de Djoum, plus particulièrement hande ko Djouwalo Institut neutre, les étudiants de Djouwalo. Ɗum noon kelle mon dokkan amen les kelle et les étudiants de Djouwalo. Ko wona ko ɗum ceero yimɓeɓe ene gummo partout e arɓe ɗo e école Bocar Seck mo Djouwalo. Kono noon somin kaali école Bocar Seck mo donc jimɓe mbini mo une journée pédagogique donc Djouwalo Incidence wadde natti wonde e Djouwalo ɓolo aɓe jaaha ha gandanɗa hoorema sino sago amen oɗo ande ni mi jaaha ha gamaji mi jaaha ha aron touriji Djoum amen totti toon couruji par ce que ɗum woni devoir amen donc sans plus tarder nous allons introduire le discours. En calmini délégation parrain o en calmini hilifaɓe wonɓe ɗo ɓe en calmini le président de l'association et son bureau en calmini élevaɓe rewɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa hen goto foof e jangde mum teskama ha wawi rokede hen gueɗal en calmini dendagal bandiraɓe tawtoraɓe wonani en weltare artude ɗo hande tawtorede encore golle ɗe ganduɗa ɓeɗo sukaɓe ene mbaɗa ɗum enen foof eɗen poti rendude ñagonoɗen ɓe Allah duwanoɗen ɓe par ce que koɓe mbaɗanta men ko vraiment ko hunde mawde koɓe dariɓe daraniɓe wuuro ngo wonɓe wadde renforcé sukaɓeɓe aɓe ballodira e mumen en ji gila darde mabɓe nde gila ɓe dari darde nde tengti aɓe duuso sukaɓeɓe aɓe mbaɗa ɗum encadré enen fo en ji feeñi e résultat ji Djouwalo donc kamɓe en ñagantoɓe Allah nde Allah rokkataɓe cellal vraiment e coftal wawde jokkude ɗum ɗo ñaganoɗen ɓe Allah aussi vraiment nde Allah rokkataɓe fandinde par ce que heewi puɗɗiɗo gollal moƴƴal yaha ha ɓooya gonɗa ko ɗum onon amin ñagani on Allah vraiment nde gona toon e ngal jaɓɓal mbason jippade hen ha aroɓe caggal ɓe taw mon hen soɗon gummo hen yo taw kon dañɓe relève bawɗo jokkude gollal gongal hande noon rendude pour wadde primer les meilleurs élèves ɗum ko fayida mawɗo mo ganduɗa eɗen poɗɗi ɗum weltorade mais rendude aussi e nder miijoji mon cuɓiɗon un parrain mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Djouwalo najo ko ɓiɗɗo parnorɗo aussi e Djouwalo mo ganduɗa jangde mum waɗi ɗum ɗo waɗi ɗum Ndar waɗi ɗum e banggueji goɗɗi e Sénégal waɗi Burkina Faso yeehi ha Canada waɗi ɗum on ko kanko tan haalde haala makko yoni jangde nde tawno jangdeji ɗi hande neɗɗo ummo eɗen gandi famille aji men ken miskineɓe caɗele ne keewi kono neɗɗo ummo hen rewa e école publique rewa hen en ñande foof e ko ene ɓuuri jaggude ɗo jagguno ñande foof ene ɓuura fellidde ene ɓuura toppitade jangde mum ha wona ko Allah waɗi mo hande koko yettere Allah donc on so tawi on gartiri wadde mbo pare mi jaggani wadde mbo pare nde poɗɗen jaggude hen koko addara ko sukaɓe ne totte wona ɗum woni ko woni important ko holko sukaɓe onon les étudiants e sukaɓe élève ɗi holko poɗɗon janggude e gurdam makko ko ɗum ɓuuri wonde important par ce que kanko tan jangguirde gurdam makko yoni vraiment rokkude coftal goto e mon foof beele janggo e jaam ene reɓa ha yetto ɗo wow donc ɗum ɗon so tawi on mbaɗi ɗum on jettere hen no feewi gandon minen de en tout cas mawɓe mon wonɓe ɗo e wuro ngo fodde amen ko wadde mon accompagné nde tawno gonɗon koye lawol moƴƴol
son gonano e lawol moƴƴol tan fodde amen ko noddude on min mbajo on donc hande oɗon goni e lawol moƴƴol kala ko goto e amen waɗi hen kala ko goto e amen dari hen c'est parce que onon kala ko ƴettuɗon oɗon kalda e amen tawde kala ko ƴettuɗon oɗon kalda e amen noon minenne kala ɗo dari ɗon min dardo e mon ɗon ko fodde amen kala ɗo min ji oɗon gone lawol moƴƴol min cembina on kala ɗo min ji oɗon gone lawol ngol min cikki wona moƴƴol min mbajo on ko ɗum foti wonde fodde amen ko ɗum foti wonde darde amen donc komin mbaɗata ko hen ko ɗum tan foti wonde minen fof noon kala daraniɗo mon ɗum ɗon noon sukaɓe min cembina mon tan e ko gonɗon ko e dow mum min ñagono on Allah édition oɗo waɗi édition paaɗo ɓuura mawnude vraiment min ñagono on Allah e encadrement mo batton sukaɓe aussi yo Allah waɗ résultat ji ɗi ɓeydo ha les premiers du Sénégal mbiyatmi wona tan les premiers de Ndioum walla les premiers du département mais les premiers du Sénégal hande élevage ɓurɗe heptinede tawa yaltara koye Ndioumanaɓe mais yaltara koye Ndioum walnaɓe en tout cas yo Allah wallu mon hen min beltanima on vraiment yo Allah sembin ɗon merci beaucoup ene ka komin janglo min jangini ko ayi quoi en tout cas 16 heures o révision jiɗɗo yaade fo yo tawa min kam on nan mi wawa jang onon on jiiɗa jangde ɓeɗo ne jiɗ min kam ko hakkude tan gonmi min kam somi jangi ko 10 dañami somi jangani ko 10 dañami hakkude tan gonmi comment ça se fait min janggo 9 mois après mi waɗa cours de renforcement place ɗum won mbaɗude jangani e boni mbima fotam galle moyim jaro toon ara e mbi minen mbaɗani renforcement mere jehen mi jari yo ari bon arhaje on to paɗon on ɗo tan gonta on leñinami paayam o waɗi goppe kam mi somi yiɗi mi jangga somi yiɗani mi jangga goppe kam tan e jeen wadde jeen Bonjour les élèves, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Oui, pour la semaine prochaine, vous avez un devoir. L'autre jour passé, nous avons étudié la méthodologie de la dissertation, nous n'avons pas terminé. Mais aujourd'hui, on va continuer. Pour la méthodologie de la dissertation, il faut savoir qu'il y a l'introduction, le développement et la conclusion. Si on parle de l'introduction, il faut savoir qu'il y a 5 éléments. Quels sont ces 5 éléments? Nous avons amené le sujet, posé le sujet, reformulation, problématique et le plan. Après le développement, nous avons la thèse, l'antithèse et la synthèse. Pour la conclusion, nous avons le bilan, l'opinion personnelle et la perspective. Ah, vous avez eu combien? La moyenne de combien? Ce qui ne venait pas. Est-ce que vous avez eu la moyenne? Ah, min de kam comme gars, comme kanjiran 600 moƴƴo quoi. Inde ci gumum ne moƴƴi parce que mi yera awre. Mais c'est bon dans l'ensemble. Maintenant, on peut parler de Dual Institute. C'est une structure basée sur l'éducation qui fait des cours de renforcement et des cours de vacances durant toutes les années passées. Maintenant, en guise de cela, on vous invite à venir, à y participer dans cette structure pour mieux savoir. Adonan haalde pare o jiɗɗen haalde ɗo mareno woni job suudu mbiyetaaɗo si ɓeɗe mbawi ɗum kaddete ba walla gawan si eɗen gandi calendrier makko ene waɗi chargé ha no fewi ko gokkuɗo haajuji makko hammuji makko gila min kalde ni kayli si ene wona pare o wi kala ko liggo ɓe ko woppi hawtawtere galal o
madame Sy Allah jarama jarama professeur goto ede wiye Amadou Ali Dieng yalla yurgo o yafomo o wi aɓe kaala e tubankore ɓe mbi caggal gorko mawɗo fof debbo mawɗo ɗum ɗon kono o wi kanko o jaɓani ɗum ɓe mbimo hamma wiide a jaɓani ɗum o wiyete ko sere gorko mawɗo fof debbo mawɗo nen ɗon cela veut dire on devait dire c'est à côté d'un grand homme il y a une grande dame kono so tawi a woni caggal mbaɗo denɗam Amadou Ba so ɓari ɗonimo grand boubou hinkirima mi sikka yiyata ka jaɓal ko ɗum waɗi hande Mikaël Sy o ala ɗo hen kono noon sen ƴeewi ngalam jiyeten image Mikaël Sy wadde ko Mikaël Sy joni ɗo en jiɗino noon addude ɗo hen le premier enseignant de Mikaël Sy monsieur Boy Babli Abdou kanko jangguini amen 1969 ha 73 nden hande mo yaare duuɓi capanɗe jeetati joyi o wino war kon ni numéro arta min ka fo e jiɗɗen ɓeydi tan ko Babli haali o koye ñallaw moote mbataw cuɓiɗen ɗum yo kalden ɗum no wiini CV o ko fowru tati foti keewi te kadi Mika wi woto heɓ ko waɗani hen donc ko firti no Babli wiini so tawi en mbi ene kalɗo CV Mikaël Sy en mbaɗata programme ko kamum tan kaalen eyyi Mikaël Sy ɗon ille makko ɗiɗi fof so tawi en kaali ɗum ganden ko ni tan foti waat o innira ko ceerno Mikaël Kebe to Diabo ko ceerno mawɗo o innira ko ceerno Seydou Bande Sy eɗen fof eɗen gandi ɗum ko ceerno mawɗo wadde alay saabu o wayni e sabu ɗum halifaɓe mawɓe innira goto fof ko ceerno mawɗo goto fof ko ganda wadde ƴettiɗe gandal ɗeɗen ha timmi jiɗɗen ɓeydude hen tan ko ndewi nde Canada holko waɗi o continue jagde makko ndemono ko duuɓi nayi tan fonno wonde Canada so waɗi duuɓi nayi o gayni par ce que bourse o ko 4 ans wonno omo foti artude Sénégal mais ko recteur université o recteur woni gardiɗo directeur uji université fof université ene waɗa fodde sappo e joyi directeur mais recteur o woni mawɗo maɓɓe kamɓe fof ko recteur o wi an de a hootata o wi ala bourse am gasi ko 4 ans mbiɗa fof yaade recteur wimo ɗo an ɗo keddotata continua jangde ma mi yiɓata jangde ma mi tottanama liggey ko mi waɗatama forde kala hucciɗa ko mi waɗatuma recteur o noddimi jangde suba a ƴittere bureau mum kala no dossier fonɗo rew teftude ga Sénégal ha régli probléme o fof o continue jangde makko waɗa ɗum ɗon en dummata won an fof koko hiiri e baaba ɗum sen mbinen kaala Mikaël Sy minen mi watta programme ɗum ɗon wi hamnade ɗum ɗo sa yiɗa haalde programme wattade ko kam rakkade ɗum ɗon Allah jarama o jarama étudiant ji ɗi noon ɗin kam jeeyami koye mum les étudiants de Diouf walla tous les étudiants de Diouf jeeyami koye moɗon ko ɗum waɗi hay affiche o mbi noon koto mbaɗi he inda par ce que komi étudiant komono gonɗi kono ko le président Boubacar Thiam wi tan ma inda waɗe heɗen kono ko demɓuran yimɓe mi wadde waɗe ni kam kono mi yiɗani hay inda waɗe hen par ce que mi organisation ɓe foti étude 16 ɓe foti abdoni fitte ɓe foti ko goto goto fof waɗa bandiraɓe Allah jarama jarama yo hokkere nde tawede mum tawa eɗen celli kadi eɗen cellira hen ha mbaɗen kadi ko ɓurɗo jeega on calminama moni kala inde mum e yettode mum en calmini alhamdulillahi rabbil alamina kiñiiɗe hande o nootima jomum holi joom kiñiiɗe hande o ko musidɗo men jiƴi men sehil men mo jangiɗen gowɗen woori en ganduɗen andi en jewduɗen e nokkuji kewɗi e fannuji kewɗi kono so tawi woni en mbi eɗen kaala haala makko hono Mikaël Sy alay saago so tawi woni neɗɗo ne haala
haala gorko baaɗo ni a wawa haade haala makko taw a addorani hen wonjiɓe makko walla gondiɗo makko woɓɓe neɗɗo townoto e gurdam muɗum ɓuri ɗum sawdade ɓuri ɗum ɓallade ɓuri ɗum andande ko joddiɗo mum ɗum noon so tawi woni en mbi eɗen kaala haala Mikaël Sy en mbawa deƴƴude ko faate ha joni Kardiatou Ba ɓurɗo andirede Ngalam Sy bandiraɓe mbaɗanimo kelle so tawi gorko ene mala yo wawru e joom suudu mum kono so tawi kadi debbo ko malaɗo yo weldu e joom galle makko ko ɗum waɗi so tawi aɗini Mikaël Sy Ngalam wiyata ko naam sa inni Kardiatou Ba Ngalam wima naam sa renaki cikka ko Mika woni Ngalam walla ko Ngalam woni Mika ɗum noon ko neɗɗo goto woni ɗon Allah jarama jarama joni eɗen jiiɗi haalde ko fate gorko toroɗo o Mikaël Sy ko gorko toroɗo dardaro wona jool wona dabɓo ko dardaro o ɓawlani o wojjani ko naawo o jibinama e wuro men Dioum en 1963 o jibina ɗo e wuro men Dioum kono wonɗo rewi so tawi en mbi en ka ɗo rewi ɗo ha ɗo yettiɗo e o jamanu hande mo gonɗen eɗen mbawi walde ɗo ñallen ɗo janggo kiiren ɗo janggo gonen ɗo kadi ko Dioum alhamdulillahi rabbil alamina eɗen mbawi wiide ko wonno ko sago en e fandare men e makko Allah rokki en ɗum bandiraɓe mbaɗanemo kelle mbaɗane Mikaël Sy kelle so tawi oɗon beela so tawi ko gonga ko ɗon ɓemo pare oɗon belti e parrainage o mbaɗanemo kelle mi nanani haydara nde jibina ɗo en 1963 ene wayno o naati e école mo Dioum élémentaire ko 1969 o waɗi CI ɗo o jangi e école biyeteɗo hande Bocar Seck école biyeteɗo hande Diagne Mamadou gila 1969 ha 1976 o dañi entré en 6e 1976 o dañi ko wiyetno ko CPE certificat d'études primaire élémentaire ko wiyete ko hande CFE ko nden o dañi ɗum wadde o waɗi ɗo e école o 7 ans nde o ummi nde ɗo caggal entré en 6e mbaɗɗo fayida mo dañi o yeehi wuro men wiyetego Ndar première capitale du Sénégal nokku jangguirɗo ene wiye lycée Charles de Gaulle o yeehi toon ko 1976 ha 1983 amo jangga lycée Charles de Gaulle ko ɗon o dañi baccalauréat makko bac C ko mbiyeten ko hande bac S nden mbiyetno ko ABC D e ko nandi e ɗum kanko o dañi ko bac C bac ɓurɗo o fode ko ono dañi nde wonno ko science ko mathématique ko PC nde o ummi ɗon o fayi université Cheikh Anta Diop mo Dakar en 1983 ha 1984 o waɗi ko université mo Dakar wadde so tawi en paami ɗon min gandu o waɗi ɗon ko hitande wotere nde o waɗi ɗon hitande wotere o waɗi ɗon hitande wotere mat e PC nde hen hitande timmi o waɗi concours mo ganduɗa o sohla o hen ko des techniciens supérieurs de l'hydraulique et de l'équipement rural on école o janggoyte ko Burkina Faso nde o waɗi on concours e on saaha amen gondi Dakar o waɗi ko concours o ɓuuri ujunnaji ɗiɗi neɗɗo kono e on saaha sohlano hen ko yimɓe tato cohlano kanko yalti premier e oɗon concours o yeehi Burkina Faso jokkoyde jamde makko nde ɗum ɗon yawti o yeehi université ji goɗɗi nde o yalti Burkina Faso o yalti Sénégal o fayi nokku men ne wiye Canada o yeehi université biyeteɗo Laval Québec 1987 ha 1993 o dañi toon o waɗi toon ko wiyete bac et maîtrise
o yehi nokku ni wiye Carleton University on école woni ko Ottawa woni kadi ko Canada 1995 à 1998 o yehi nokku ni wiye Cornell University Itawa o woni toon 1999 ha 2000 ko faati noon e gurdam makko e Canada bandiraɓe ɓurmi raɓɓitino kanko déjà wonko haali ɗo jangde makko faati koye taaridi jangde makko faati koye ɓamtare duumide ko mbiyeten ko ha joni développement durable et environnement ko hen jangde makko yaari kono nde o yeehi Canada faame hay jangguinde toon tubakoɓe o jangguini ɗumen e université ji mumen o jangguini noon tubakoɓe wiyetnoɓe ko kañumen gaddi gande e meɗen tubakoɓe wiyetnoɓe ko kañumen gandi ɗo école aji ɓen nde o tawi ɗumen nokku mumen o jangguini men toon o rokki ɗumen gande kewɗe bandiraɓe so tawi en mbi eɗen kaala ko faati e Canada makko eɗen mbawi walde ɗo kono noon mbeɗa yiɗi haade haala makko no feewi heƴata e jamma hande o heƴata e oɗo saaha mo gonɗen mi raɓɓikintu mi rokka moɗon jokkon programme saabu mi haalino guila ñalawma mbimi so tawi CV makko gurdam makko fayi haalede ɗo programme moɗon bonat on dañata wattude hen goɗɗum ko ɗon programme moɗon haaɗat ɗum noon salli ala Mouhamadou bandiraɓe kono mawninede meeɗa webde o wi ɗum kam meeɗa webde teddinede o wi teddinede meeɗa webde meeɗa webde de ko waɗi ɗum o wi hol fof ko waɗi ɗum mawnude koye jomum ma woni an welte tinɗa mawna o wi mawnude koye junggo jomum wonata ko kañum tan weele mawna teddude ko an tinnoton mbaɗa fulla e fayida jogoɗa fulla e fayida mbaɗa teddude o wi teddude ko an tan waɗata fulla ma e fayida ma teddina hoore ma tedda kono mawnude ko yimɓe woni koye juuɗe yimɓeɓe o wi kono mawninede woni koye juuɗe yimɓeɓe soɓe beelama mawnima soɓe beelama pamɗinma soɓe beelama ɓe mawninma soɓe beelama kadi ɓe pamɗinma ha less aɗa wawi mawnude e pamɗinma aɗa wawi ni mawninde hoore ma mawna kono kamɓe ɓe tellinma ene wawi ni mbasa mawnude ɓe mawninma kamɓe ene wawi ni tawa mawnani kamɓe beele ɓe mawninma ene wawi mbasa teddude ɓe teddinma o wi ene wawi mbasa teddude ɓe teddinma ene wawi tedda ɓe teddinma ene wawi kadi tedda kadi ɓe teddinma ɗum noon de kamɓe tan jogui foof o wi ɗum noon kamɓe tan jogui foof e hande ko famille si foof o wi hande ene wayno ko famille sisiɓe foof ko jum foof no fotirno ko pulaar foof no fotirno mawnina hande kañum yen mawnina hande mawnina ɗo ko minen goni kanko woni minen o wi mawnina ɗo hono Mikailu ko kanko woni kañum woni kanko minen jiidi yumma e baba o wi ene wayno ko kamɓe tan jiidi yumma e baba nder galle babam o wi nder galle bammaɓɓe ɓingu baba ala toon o wi ɓingu babaga ala toon de minen fof jiidi yumma e baba o wi kamɓe fof jiidi tan yumma e baba sona koye mbade
ceptinɗa joomum o wi so wona tan koye mbadi e ƴiƴam keptinɗa joomum so tawi a haalanaka andata o wi so tawi a haalanaka andata ɓeɗon jiidani yumma e baba sahaji ni amin ɓurna momin jiido baba e momin jiido mo o wi sahaji ni goto e mabɓe fof ƴetta jiido o baba ɓurno mo jiido o yummo haala ɗo qissa goto ɓoyɗo seeɗa o wi maw haalan men ɗo qissa goto ɓoyɗo seeɗa bandiraɓe kettuɗe ko ceerno haalanta men nde mika janggata nde lycée Charles de Gaulle Ndar o wi nde men gondi nde Saint-Louis amen gondi toon e mika ene jangga lycée Charles de Gaulle min gari ɗo vacances o wi ɓe gari ɗo vacances banam debbo biyeteɗo Binta Sy bandi ko debbo biyeteɗo Binta Sy woni ko Nouakchott o yilli njum o addori lakoste goto joni min e mika gonnoɗo o wi joni noon ko kanko Ibrahima e mika gondunoɗo ɓe mbi hol totteteɗo totte mika kanko Ibrahima o wi totte Mikailu galle o fof wi totte mika galle o fof rendi wi totte Mikailu si ɓorni simis o min heɓani wutte mika ɓorni simis o ne wayno ko kanko ɓorni firti wona minen ɗiɗo min jiidi ko may baba o wi ene wayno ko kamɓe jiidi yummo goto e baba goto so mawninama tan o wi ɗum noon so mawninama so teddinama ko minen teddina ene wayno ko kanko ceerno Ibrahima teddina ɗum waɗi amin jogui hen weltare ɗum waɗi weltare mabɓe ne jogui ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi ala foof ɗo haaɗi so ɗum yawti o wi so tawi ɗum ɗon yawti amin mbaɗa remercier club scientifique mo aɓe mbaɗa remercier jettoru joguino ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi club scientifique o amin mbaɗa ɓe encouragé aɓe mbaɗa ɓe encouragé yoɓe gandu yoɓe gandu leñol fof ene sohli gueɗe tati so tawi gueɗe tati ɗe gawrani o wi so tawi gueɗe tati ɗe ndentani ɗon leñol ngol ma yaade leñol ngol ene wawi yaade de kono yahar kene laƴa gueɗel garwani ngel o wi gueɗel garwaniwel ngel leñol il faut jogo lamɓe leñol jogoto lamɓe jogo anduɓe jogo alduɓe kamɓe ɓeɗo sukaɓe kono ɓeɗo sukaɓe hen ɗeɗo caɗe tati ɗeɗo caɗe tati kamɓe gayni hen catal gotal ene wayno kamɓe on gasni hen catal gotal woni rendinde sukaɓe jangguɓe waɗa fedde ene wallodira e koye mumen ene walla sukaɓe leslesɓe ɓe o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wino man arada dunia wa alayhi bil ilmi ومن أراد الآخرة وعليه بالعلم ومن أرادهما وعليه بالعلم wi kala jiɗɗo aduna o wi kala jiɗɗo aduna ɗaɓɓu gandal tan kala jiɗɗo lakara ɗaɓɓu gandal kala jiɗɗo ɗiɗi ɗi fof ɗaɓɓu gandal ɗum waɗi hande sukaɓe ɓe koɓe jahara ko e dow mum ko diine ɓe jagguiri ɗum o wi sabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so tawino yimɓe e jama o meeɗi tawde yimɓe e nder jama ɓe ene juula ɓe ene jooɗi ene jewta caggal ene jewta affaire gandal o wi juulu ene moƴƴi de kono tawi haaloɓe ɓe gandal o wi kanko nerako pour gandal o ñerako pour gandal o nillirako pour gandal ɗum noon gandal ene heewi ɗon fayida ɗum noon yimɓe fof yo jaggu ɗum ha tiiɗa o wi leyɗele men ɗe so tawi en jiiɗe mbaɗani avancement autorité men dokkani fulla e fayida e gandal o wi sabu anduɓe ɓe kamɓe tan mbawi nawrude leydi yeeso o wi domaine foof mo mbawɗa yarude gandal tan sohla toon socio-pédagogique jogale student wawi wadde ɗeɗo gueɗe foof e yaadude ceerno Mikayil Sy min mbimon Allah jarama on jarama e l' ensemble des délégations mo garduno sa limi tan a juuma wondude délégation mo gardunon fof Allah jarama on jarama structure aussi so joguino ko ɓuuri Allah jarama on jarama ko ɗum tattannomo kono gande ko ɗum min jogui Allah jarama on jarama salmini jum fof no fotirno mi weltanima Allah e nelaɗo mum mi weltanima jum fof no fotirno debbo e gorko mawɗo e suka mbeɗa yooɗa hooram ha ko ɗon wawi hadde mais kadi mbeɗa yooɗa sababu gadduɗomi ɗo en jummo mbeɗa yetta Allah e nelaɗo mum mbeɗa yetta oɗon sababu mbeɗa yetta Mikayil Sy o addi kam ɗo e jum ha mi wawi hande tawtorede oɗo cérémonie mo ganduɗa machallah ko baɗɗo fayida
en tout cas bonne continuation et bon courage yo Allah nawru ɗum yeeso yon fête 100 ans d'anniversaire son jawi kadi Allah ɓeyda noon ewo mi weltima no feewi e parrainage mo Mika waɗa o ko yimɓe fof kaali ɗo ko ɗum tan woodi Mika ko min komi Mika hay so mi wawa mi etoto wawde daranade mo to daraki donc hande o mi woppu haajam goppumi hammam mbeɗa jogui liggey par ce que mi liggoto liggey jananɗo liggotomi ko je suis une défenseur de droits humains liggotomi ko défendude haqqe innama aade to wawi wonde monde he foof donc ala ko haali haqqe mo ganduɗa ko entourage am ɓe jotodirmi ɓe jogdimi jaam e kisal ew ko wona ɗum ɗon ko parrainage o Mikayilou Sy ne salmina on ne ndaara jammon Mikayilou Sy weltima ha kaddi beltor e wawde waɗede parrainé e ɓiɓɓe jum jibinande ɓesgu jum siftorde ɗum wawde teddinirde ɗum oɗo ɗiɗo 72 heures e siftorde mo vraiment ko hunde moƴƴere ko hunde fewde nde ganduɗa minen fof emin belti hen te famille o fof ne welti hen kadi jibinande jum fof ne welti hen par ce neɗɗo ne yaaha ha sikka mataw ɓesgu muɗum wattane mum hakkille mais taw au contraire ne watte mum hakkille no feewi no feewi no feewi te ɗum ɗo ne moƴƴi ha maayi par ce ne artira ne jokka endam ne artira kadi ne ñolta ko ñolino ne yolta ko yolino donc on jarama no feewi no feewi ewa mbeɗa yetta Allah e nelaɗo mum mbeɗa yetta ɓeɗo sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa vraiment je suis fier d'eux je suis très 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 fier d'eux ewa jaafoɗon mi noon onon worɓe mo wona féministe kono noon je suis fier d'eux mbeɗa yetta Allah e nelaɗo mum vraiment mbeɗa welti hande no feewi no feewi no feewi ko hande noon tawtorami mi tawtoraka ko heddi ko kono mbeɗa welti foof mbeɗa welti noon ha tengte hande ewa mbeɗa wiya on bon courage onon organisateur uji vraiment c'est une très belle initiative kadi ko référence mawɗo ɗo joni kadoji kokkaɗi ɗo pour sukaɓe heɓɓe des très bonnes notes ɓe ma waw motivde heddiɓe pour année prochaine dañon kadi plus d'élèves ha donkon ni wawde servude ɓe kadoji eɗen ñaagui ɗum Allah vraiment ewa bon courage bonne continuation jaafoɗon noon ha yetti fadi o fof no fotirno vraiment grand merci à tout le monde mbeɗa yiiɗi kala ko watte e nder jum ko ganduɗa mbeɗa wawi hen wadde intégré ne wawi nawordemi mbeɗa yiiɗi ɓeydede he salmini on Donc nous allons procéder à la remise de diplôme et tableau d'honneur. Tournez la photo. Tournez la photo. Ah oui? C'est dit.